bandirabe musibbe teddube hedi berandabe gurdam bandirabe yebobe ne titonde tv ciagal ne jettuden bajjiriji do wada wala to njulene baju oray siankobe timodana babbe njol mak mo yimbe jine ci takra sababu ne mum non pa gorden mono je jettode fewde enene baba njuruden halifa be dini e halifa be bangi dawrugul ne tawno kala ne jiida horo no buburi won hore won non wenaage ciigi musibbe teddube eden gondido hen e nalanki mo gandanda hore ma hande hay goto wata dum presenter en derendo fulbe taw non ko yari mayo mo yarani debele mo bacca balaji dimbeje ngari mayo tanum jaltabe tikala de kay mo dunyani julka o jani joli ko jom hay ngoy dongo ni kewmi de kala saha sikela sen bela mo noten mo tonto walalde kono non fatabarakala mashallah ene wayno hande ko do juudi o der lamorgo leydi Muritani woni on nokshot dum non on so tawi halama hakilaji fop ayro ko ya Saydu Nuuru gay Saydu mo adi be ndadani mo sakiri be nyembi kebani chukalel chakalel chaganagel chaganeji kange kalis nga ci rewantabe kanko non woni lead vocal group foire bamtare dum non e ndokal mo joni joni inshallah samina rendo ko ngartene mako e der buddi ha joni yewtere men Saydu bismillah ba salmini mo Saydu kumi mi salmini telespectateur djum ma den kala wiibe kadi yen julmo wuri en battuni kadi saha muri taw eden beede dine men usaki Allah andi ko nanni yaaji di kono ko buri ko yalla wadan en dum misal mini on bandirabe mi juri mon taw kadi ko e sawtuwol Amadou Kometi misal ni jurim sikiala ciagal salminango Saydu Nuuru gay eden gandi ngon den koy rafi biete do ha joni mbros mbros o ko coronavirus ne handirte ni hanna en wayno on jodi mako juuti on njiaka e do sen dum holle wayama Saydu Nuuru don dim hala man lammi tot ne musey fof kala na lanki dum woni santi dum tini dum to bangen leyde le gonde un peu développé par rapport e situation ngaj bad ni en wodino na lanko badana wodino ngurdi kono do e Muritani min nani kono min jiani ha jona e hunti dum tagi c'est un peu difficile franchement koko couvre fo wada alléger ko tan nafi amen min batti quand même diluti kono non musin amadou surtout rawa musino surtout ha joni rawande kono non min kebi do hono rimoraji kewdi di gandanda hore ma Saydu Nuuru gay en wonde rafi daande don ne bela do ay artande hen yimbe hayso ko seeda holla dum wano e holno dum siforo no bela ha joni ci girgi dum en woji walala Allah nandi no woti wadde kay no wodi te tampini kam no fewi ha joni ko jojje tan e mojjere Allah de wonno so Allah lubri mo so welam ko Allah yedma e fuf ma wot no dañirda do no telra ko yimanda kono kay mo wadno dañirda joni non do gonden do ha joni koy mum gonden kono ha joni sallanta so halal mi wadi operation mi yeedi wonuji kewdi mi yidi ma safar mudum ha joni kati ko lak ngal tan gonni yilade mojjere Allah merma Allah itanen dum do ene kala jurbi holne Saydu Nuuru gay teski tan dum don ne are mum mbele koy do sen wala ala Saydu Nuuru gay koy ndar repetition ngajma wala ko nandi han holne tan burda ha joni teksitade dum don yettimama dum teskimi dum ko en 2019 c'était dans le mois de mars head fin mudum tinmi e dum fuddo yam kono kanjum dum ardani tan melib lal gorul tan dum kirap nangi ala dum yar ken nangira set dubi didi ko pawdi handi ko set nangirta ha do dum gol mi gayna nanguti tay tan ko halal kallam kono kam yo yimbe gandu kam vraiment mbere wadde lahgal mbere nyaago wala mojjer mudum mbere yilo wawbe ittudi ko wayni en wala holno ittorto so tawi ko bangi safar docteur so bangi balebe do way won fof ko hunde musnde hamnidi sabu darade ciagatagal maada do jaada pudda yidi hore maado do bandin jiema maado do yakar foye maado so tawi woni gede ma puddim widen laja en isi hamnaade se ko non tigrigi ene de si hamnaade seeda ha joni gonden ko ya nalanke ngana woni Saydu Nuuru gay dum non sikela Saydu Nuuru mbele e adawawi artande yimbe ciagal album ma mo mannoda Adii.O
mbele tigirigi njinchudi danyama hen wala ala netawno den gandi kala nalanke mo njida ene somi yidde wadde album odon album mo tiagal no yalti fewde joni en rodon tuma mbele Saydu Nuuru gay yi hen bamtare wala ala ko yaltinde tan ha joni album wiide wonde tiagal ko mi nalanke ale sako bodo mi jogo ko en passeport wala carte d'identité netawno ko dum woni passeport nalanke o wala carte d'identité nalanke o kanjum amodo yam don ko halam halande mo ndon don de wonno de jaltindum album de Allah wadi suturu tawan do e Muritani ara wonno on sahadu ko heewi hen humpani ma kono mayen labinan heddo robe e yebobe titonde mayen bibe album ko ardi fof il faut ne da anda ngartam mudum wona nyen fof wodar ko wadi sa wada filutan bada badirta ko hawda mantode ne gananda hore ma de yimbe ne ganda ken wi'e sedan tagal ma neni an ar dilla e wodo banki en 2016 jaltinmi dum fiojirum gila en 2012 mbere woni hen bada habe newaki kono Allah wonde mojjonde yi ha gandumi do en suite mu wa wodde so wona modde hen dolam tan bole mi habe pudim balle njanti hen kono amudam mbere way wiide ma o album ko jije mam gongong badmi hen wona ministre walli kam wona producteur darima wona maison de disque wadini kam car for buzz tede cetukunal wadini mi enregistrement chez ko heddi ko fof ko ol dole amen ol buy min badi hen min orchestre ma album yalti donc nde yalti de kadi mi daminaaki hen gartam parce que mi ñamlim hay kalis pour mbodi hen Allah burni nde ñamlim mi kalis o nde yaltimi dum nde première nuit mi dañuy yobde hen meme jodi mi hirtani be yob mi gaynani kon wona dum wonno ko on objectif ko wonno objectif juste ko yo wot ande abi bay wad taw ko mi jobin reflection amen album mo ganda horma min bindiri juude amen arrangement amen mbadi hayso tay woni no wadi ngakandi yo be ngandu do min jara ko min mbadi amin jettina de wonno so tawi neddo so awre ñene dawul awre so nande bonande cioñal kam ni yedd ay Allah yettam non tigirigi bandrebe enen kala en kedima en pami kadi en teskima ne hadirti nan kono non so tawi haali dum don dum ma tundu hakkilaji hewbe ne tawno do hen kala jombetedo ida to noddu ko Saydu Nuuru gay kadi aussi en dar concert Saydu Nuuru gay eden jiya kalis o wayr ko ne tobat ni no wonde bandrebe ke wiide na hadirti nan won wiobe hande Saydu Nuuru gay pourquoi pas en dar don tuma o ala nokku hore makko kanko hore makko ne hadirti nan won wiobe hande Saydu Nuuru gay pourquoi pas hande ala e autoji di ganda hor ma pattam lami dongdito don tan bari ponojo tiagal won wiobe dum don won wiobe hande Saydu Nuuru gay kalis mo hebo holto nanar dum kono so tawi Saydu Nuuru gay ruttii mo wi wonde koy koporejo hore mum te ene yobo fodde dubi tati gaynani dum ma de tundude hakkilaji yimbe be ay parce que ko be ganda arandi kala ko kumpeda awawa dum joganade sari yende won titonde labata yo labta titonde non be di titonde hettorobe dum be fofu yo ngandu titonde so tay woni do ko ha labbi nanabi kono yobe jangor hen kala ka anda hor jabbodo yide hen ay album e darade concert yu pe kalis e gede godde yobe jew nalan ko be won ko cali nalan ko mobbe fofu be jidu men batta woni gede nokuma yero yobe jew wali sek be jew yusundur ay gorwa wiide yusundur jitt kalis jurgal na nyam ay jurgal ngal yirteni kon non dagal yarar nde wonno kalis kala ko way wonti aduna en so arin jugi place do watte horne do yi no hewirteni ay dar firtan sabune do wa wiide mi handi ko heewi heewi ko fofu ayettima no ko kaja e kaliso ala sabu anda do rewa pour hadi mum wadde min be waddo programme taw min nyamlor kalis amin baro do programme ko magasa ndemi mbaw yobde la case mi mbaw yobde nukku goddi mi hersara halde dum mi hulra halde dum ko hayimbe ganda no mi ngurdi nalan ka gal so welno gal do gol dum belgol Allah ne seedi hande ugal fo tar ko jiginal ko birwal nal ko tar wona belgol tagamen nangud nalan ka gal ko feccere de Allah feccuma go gedel dim mengel ko ada yidi ada wad iti gedel tarbel ngel ko won be dum nafata gedel naybel ngel a andat won galle ndarnuda sabon rewbe maada en ndarni hen galle jumen wona woni gedel nay di jita wadde non nalan kaga gal sababu wasdi jogade oto wala jogade galle de tagara kam ussade hen wala huldi ala nalan kaga ko reetu ko debbo reetu debbo reetu way wonde reedu dubi nogas ma wonde reedu dubi temedere kono nyado jibil fof ko ani leñu ma fumbelto wadde non tawde woni ko dum yo yimbe gandu kalis paado e oto
codirteɗo oto sodaraki beñ sodaraki fotoyi kalis codirteɗo huɓere o sodaraki wutti sodaraki paɗi ko toon tan fayi so arani so hoddirede so hoddiraka wodata joom kun fo yakkun ko waɗi fo gasat wadde noon hor neɗɗo faw dañgol amen sir sengol et pourquoi ɗum ɗo ala eyyi saabu won nalankoɓe wuroɓe ha may ngala galleji won liggotoɓe banqueuji ngala galleji won liggotoɓe joguiɓe sarat mbabba maha galle ko firti ko arjigui jogade ɓesu ko arjigui jogade debbo ko arjigui jogade galle ko arjigui jogade kadi gueɗe gorguel yimɓe belsidi woni dardia wona nde ɗe wa jogo kalis mum wiya ñawdo yo mbiyatama jogo dardia ɗen dardia men o ko ñawdade wona ko allah wela addani en ko arjigui on arjigui mbiyata ɗe wawi soddema kuuɓeji mbiyata ɗe wawi sodde on wona hande ɗe wawi rokkudema hande kuuɓeji rokkuma kalis pour ha dokka ɗum inde dokka ɗum dardia ko firti firti ka joom dardia to neɗɗo darta dardia yilirte ko amonata sababu sababu gonɗo sababu on noon yo andu hoore muɗum ko allah ɗo allah rokkimo wonko allah haaɗimo ɗo allah hettinimo ɗo jaaɓa hettude ɗon o muñir saabi allah ko ala ko anda tan so wara yontude weɓa noon tigui mono wima a fayi on so tawi defi defti eɗen gandi nokkantama gueɗal ma nde hadirten henna ko noon fulɓe ke wiide gueɗal gongal ɗimmal ngal mboɗo sikki ɗon laaɓi car kono noon en gartat diɗɗal ma ngal joguiɗa biyetegal foyre ɓamtare Saydu holde diɗɗal ngal sosa kadi diɗɗal ngal en ji hande e nder Muritani ko weɓani Sénégal ko koɓe fidal ɗo banggue ma ɗo ne tawno min mi woni ɗo ene satti ɗo jiyanmi wonde goto e nder diɗɗal ma na yaltata yaaha joyde banggue goɗɗo ɗum ko gueɗal kadi aussi won wiyoɓe ene jogui diɗɗe e nder diɗɗe ɗeɓe jogui ɗe alay saago ɓe ittat baɗo nde Oumar Sangot baɗo ne Mamboubo e nder onon tuma so tawi nden yonti ɓe jaaha ɓe mbaɗa répétition e nder onon tuma après ɓe mbawa jouude concert aji mabɓe ɗonne kadi aussi oɗon secret mo joguiɗa ha diɗɗal ma ngal tigui rigui wawi wonde fidel ɗo banggue maɗo e nder onon tuma beela ɗa wawi artande hen Amadou komin mbeɗa ha yiiɗi haalandema gueɗe tati hen gueɗel komi bajonoɗo ɗum mbeɗa jogui babam ne wiya yaro motta aɗa min babam yani law yaallah yurmum ya foo ndo yande motta liggade kan 2001 babam sanki ko gurdu babam fo so rendinama timman duuɓi jeetati allah waɗi komi nehaɗo banggueji goɗɗi ndenam tokos ni kam jaram ni kam tanam ɗo ɗo joɗɗen galle sarde Mbammati o ni kam firti komi rewe juuɗe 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 ha ɓe jettimi ɗo kono juuɗe juuɗe dewmi ɗe mbiɗa jettini allah nde wonno wonko jangumi hen mbiɗa wawi widema neɗɗo hayso tawi yiyani baba mum ne ene jogui babiraɓe woɗ ɓattiɓe kadi babam wima so tawi babam yermotta o wima sa yanirama bam ma takko guiƴi joguiɗo bam mum wuuɗi sen yewtana ɓiyum mbawa wujjude hen aral ko wimi premier conseil mo adi widemi nde o andi engrais ko nalankagal ƴettumi o wi kam ko Saydou mbiyam nam o wi kam kala ko dañƴa ko nonkuɗa ƴeewu bande mbaɗa sarama mom ya o wi aduna foof so bone aro wi janggo yimɓe foof mbawi dogdema addi bande par ce que en kersa artude wiye gaccima e latti mbi mom yeey oui mbi mom bisimilla orchestre am hannde mbiɗa wawi widema 40% bandam en goho omon premier secret deuxiéme secret Amadou Koumi ko dañata ko so hewi e so famɗi goto foof yo woy harani kono hoore woy meeɗa saɗa liggoto yimɓe ne tampa ene jaaɓa yadurma e nangue ene gondema e toɓoji ɗi onon manquide ɗoygol saabu nalankagal ko meccal ɓurgal musi par ce que liggorto ɗon ko jamma ñalawma ɗoygol mum walom tade ɗoygol jamma so neɗɗo ne jogui ɗi en caɗele ko neɗɗo nerveux ko neɗɗo kewo kecce hen sahaji wiya kecce kono wona kecce ko par ce que gandi so harani ma waɗ ko yamiraka wadde ɓen so tawi a heeɓi ɗumen en ndeman muñal maɗɗe ɗon gueɗe no gondirɗa hande caméra manuji ma ni woni lawol ko sa dañi yarokko ɗumen goto mabɓe foof so ligguima andi ko temedere ujunere nañƴon so feccima tati yo andu kadi goɗɗo o fecci ko ujunere tati no makko ni o anda o famɗani groupe e o anda kanko on pooti niveau kala ko dañƴa eɓe tinna wonde ɓe jogui hen haqqe e on saha tan kay ɓe nanguima ɓe tinnimama wona mbima sa yiiɗi jeyde hunde a jeynat ɗum ko jeyɗa kono sa yiiɗi jeyde hunde a jeynat ɗum ko jeyɗa kañumma daaro ko jeeyi saabu ne andi ko jeyɗa ko jeeya ɗum ɗum ko gueɗel ɗil ɓen gueɗel tarbel Amadou yo allah haɗani yewede yewede diwani jiɗa liggade dañci jiɗa noddede ya liggo daña donka kono saɗa liggo aɗa nodde yaar liggoɗa kala ko kewi aɗa nodde ya aɗa tawtoreɗa liggoɗa daña hen no way fotirde foof mbuɗu sen tawto mbuɗu tan woda ko woni te so yimɓe keyɗani jeewaka tan gasi mbaw en mbawi wondude tawde kay ko mbaɗɗa ɗum koye dow gonga mbaɗɗa ɗum koye dow lawol no allah yiɗiri ni kala ko dañjon oɗon pecce gormo fone ɓen ko yeeɗa eɓe jiiya ɗum eɓe gandi ɗum woodi kala ko woodi tan wiyaɓe transparence nani contrat men ko temps
hande on zuwi gormo fof fecci mu ñaajo jangon zuwi gormo fof fecci mu ñaay sappo jangon zuwi gormo fof fecci mu ñaay nogas bawrnel ujner pecci don ko gor fun andi ujner de ko non fori yarude sabu ñaay sappo dañon kon sappo gormo fof ujner dañat be don ko ser ndar on webara danjebe huburdum wona webani sabu nun dal hande sadi aduna min de said non berbe kala musicien kala bawda wonde aduna so ala nun dal wad fet jido da do nun dal dum buronde gonga aha parce que do un ma leptu mu ligoto daw su ko ñamar ko ñamar ko haggi de deux an a fewara hen a yodara hen sar tampo hundi kay ya rawa no da gartam no way fotir fof a yelo hakam o moy kono ñen fof ar wakki wutti ma ñaguy ñen fof wakki wutti ma beddu yu bedda nat sababunde on dañaan je on dañirda ko firti wonde ko fodde fonde wonde hakune monde ada wada dum no fotiri fodde ni ha timma ha kambe kala tigirigi ya joni be ngi de don fodde hay sino so tawi wonde on jehi on dawi on kebani kambe be ngandat be kebani so tawi tigirigi on kebi kambe be ngandon kebi on ciudundirani ko men ne tawno ko endam dam adi dum non c'est très important ko dum woni secret o parce que ko buri wonde hen important ko wona min wadi on system ko Allah wadi on system sabun sare mabbe gardo liggade ha min bindir termuji men do contrat ko ni jom men jerko no mi ligorto ni so pelti arde garatan tawdum don nangir dum no fo jirni ay dum jirni non tam be nangirt non tam mi gonir het wadde ala cedel ene jetti en Allah ko ni dum wodi non tigirigi wadde ala cedel ene jetti dum Allah dum non cameraman ben hokku pose sa seda e ko non tag non tigirigi Saydu Nuuru gay dum non Saydu hande hewbe so tawi nalankagal hala modo hen e der Muritani so tay be mbi gubu wiira ko Saydu Nuuru gay a gongni do on go wala alami kum al mutaw ad juwi kilinebe non wadi fan subema surtout la nouvelle génération ko hundi ngan do hormade satti parce que suka ben wadi do ngourduri e wadi do njaari de wonno tentative djini kewi parce que musique aji wona musique traditionnel moderne tal mo batteno wala musique traditionnel mo batteno ron woti wona acoustique ron woti wona folklorique ron woti il y a tellement de genres de musique suka be mbawi abadi kon sa dañi hen kambe abibe suni génération aji woni abibe aduna o do yar handi do sa dañi hen clientèle yettatal franchement ko non dum yari d'accord wadde firti wonde ko fansi yidi tan kaldra hono non kono Saydu Nuuru gonginani o don go na sadi gombindi kadi a chat aduno wadma go so Allah benni kono an tan yawdi yidugo yawar ferena la go nan don ne tawno so tawi julde korko ari hakilaji fuf mijoro ko Saydu Nuuru gay so tawi julde taske ari hakilaji fuf mijoro ko Saydu Nuuru gay ene wodi kadi e datuji di ganda horma presque mois d'avril o dat mo ganda horma hande hay muynobe be ne gandi dum ko Saydu Nuuru gay jeydu dum non ene satti hande e der nalankobe bo jeeta e der Muritani jogibe di don datuji exactement arandi yimbe ben jaari ko e bangeji di porani wonti arando jul kalda ko udri dami goddi don jun addi ko creativity c'est-à-dire orchestram e staffam woni ardi bi hande staffam tan mambubien tan tout temps min jilto ko wadde réflexion sur un an garoji wala deux ans garoji ce qu'il faut faire on a fait min badi get tati beldim won holdum didi badi réussir keddi do so wad réussir yo min bad fere juldeji dim quand même min bad fere min battan kadi jouti pour de bon do min puddi en gil 2008 min goné habedo on affaire pour yo won julde fofu min jou kor ko yo taski est ce que fami on a réussi alhamdoulillah rabbil alamin ko la wela min badi anniversaire woti mais heddi ko fet mo ngana fetuji keddidi e der anidi sabu ay ni ya pak sa o leji ndi yimbe ngandu en satti gede kewde parce que ONG ina jida wadde woni gede ga kono vision o ya jani kadi nodderebe henbe a la variété presque ce sont les mêmes têtes qui vont là bas njirmi ko artiste ji sokabe wabe no amni kam fo be ngara on essaie d'innover on essaie de créer on essaie de montrer à tout le monde que nous avons nos propres identités et nos tempos ainsi que nos timbres créativité goddo yamen min jaltina wasara dum moddo wili o yete do yonje o do ONG o wada sponsorisé o do bank industrie o do wada sponsorisé o ga bank kon so dum do wodani ha sponsor pour ndia dum e amen sponsor du Muritani pour ndia dum e amen pidjir lo jamen ko problème be jabata sponsorisé amen
hande do e der Muritani min jogimo do dole o min gandama min jabanam pourquoi sponsor yi jabata wana Muritel wana Matel wana Shingitel wana an industrie ji goddi goddi do di be jabata hay ko jiron be affichage ji ko be dokkara haydara be jabara hokkuti min be jaba te nyel fo be goto vidje e be badato ha be gonfla hay inde jena di garton e gofle wiye be badi niwal wana gonk c'est pas vrai c'est pas vrai so be ballanno artiste ji Muritani nda passat do hande wadat fijirde jogoda probleme jobirda la case non jobirda autorisation non jobirda goddube goddume goddum sonorisation et ainsi de suite so be jabane sponsoriser gor hulta wadde programme par par semaine et puis l'art wurnat leñol wadde jidda wede ko culture wadako do hen valoriser der Muritani on satti do jirtan wada valoriser parce que woni hen ko c'est des consommateurs ils viennent ils consomment so be ngayni be jehi pour njia do auto wala njia do soirée en fowa cassettage artiste du local c'est un problème et puis ils produisent min tawon produisane min non pardon ameda yidi clipam do jumi ni corps min produisane kon artiste du Muritani nan do jalti clipa chamari gawde len Ousmane Gangen fama mbayen ainsi de suite Moussa Sien jalti clipa nan do c'est quoi ma jalti clip hari kam jalti kalisa la a kalisa wat ay hudi goddo wadare kam yalti de kalisa la wala jabana dur kalisi bi tabbi do yibe gulali d'accord wadde so jeb so taymi fami wana question dum don parce que so taymi fami won kilibaji di jidda wadde gaga taw wana kilibaji di ganda hore ma so tawi yiyama tan yalti e ndoro dum hangani be pari hen won kilibaji di ganda hore ma so tawi halama halate hen ko des millions taw wana tan 300 wala 400 000 a fami fof arandi amatu hay so tawi en boyani wurdi ha woroni wonko kawrden en kawre jamonoji ko wayno 89 90 91 92 morso gorna roule 2 ans 3 ans komo gol selti morso roule 2 ans 3 ans bab mal selti morso yusundur selti morso en hede hette mo par mo yime memorise dum chanson wonno valeur djimul wonno valeur actuellement djimul la valeur kala tube djaltudo dans une semaine so clip mo moni ran non riche yime djejitimo le 3 premiers jours kad gorfo wadara ko yeyde image mudum yaltinde ko youtube min avant kam image am ni yeye mi joddo ha mi waaw yeyde image so mi filti yeyde taw so mi yeyi wadara ko dum firti woni ma yeye objectif o ma yaltu annonce o ma passe wana viewji di calculatum wana kalis dañire don calculatum ko yo message o passe jango so mi wirnima jango so wirnima wi o wiinu ni wala wadiri ni wala ko ni wadirno dum do ko idee makko dum do ko ideologie makko min ko dum jinni Saydu Nuuru gay nalan ko be men enen fulbe ine wayno hewbe ne bi wonde nalan ko be ballaka nalan ko be ndutto bi wonde ko kanyimen ngoni be ballaka hewbe bi wonde ko nalan ko be ngoni be badani valoriser ko men ha ndoke o don valeur an atanka nalanki hol yiyande ma hen mbele ko nalan ko be ngoni be badani foddeji men ko nalan kagal namdi ko dum woni ko be badani walla ala ko fodbe wadande nalan ko be ngoni be badani amatu nalan kagal wona nyagorgal be di nalan ko be ganda dum d'abord parce que responsabilité o fay ko yidido be fofu no birudani nalan ko be responsable du bangi société o ko responsable bangi ay hande beren hepti leydi sa nani heptu leydi ko parce que hande be jogi vision be di yiko heewi ay do mawde lel to soyno do min ande ko gangani monti ko guntudo mawdo be soyno ko heewi kadi kalami do ko man neddo heddo wi'e ndaw commentaire ndaw mic kon Allah andi kalami do ko buggol hay goritra uqsimu billah wi do gongo wona gonga dara gongo wonde gonga kalami ko gandal sed mbad min nalan kagal kono be jangi nalan ko e be jangi kadi societe o nalan ki yo jabbonde boccondo wona huywere jabbe jaba burede yumma jaba burede baba heddo kalmi kon feewi nalanki jiamoni kinade kadi woru lay gor podo ndiral hor fodo ndire hay gor deb parce que modo wasi kam dum o wi nalanki hor be njidi ko fof stay ka nalanki gor ko salu dum dum hol dum yalla buban wiire bu bellel to walanti o wi nalanki gor ko fo yidi ko yontete dum me o wi sa wonde mabbe rulube am buri bi yontete te ko alwon ma jontal ala jabba kay ko Allah wadam ma kay kon hor hollu yimbe be ko force ko dum do woti ko kadi ma njabam par la force ani be ngodata hen go o wi kam deuxième des choses ko hor jap fodo ndire debbo kala gorko jontani yidi fodo ndire debbo naw mo me o wi kam kala fodo ndirda debbo wonti gañuma leñol mum men e kala jiddu dum wonti gañuma dole mangu so diti
o wi kam geddel tarbel ngel reeno nadde galli jenande adi yilo bibbe jenande o wi mo jilotoda o ma won yumum net wala ko minum net wala ko bi net wala ko yam yam net wala ko won dabbi romo hundi so yettindemo so yima wawa yettade parce que wiyer ko an buldum don titonde wala buldum wadde jikki oui elo gel tati so tawi nala ki renim dum no way dañe chance kono de don tati koy jamanuuji goddi di mayra kono jamanuuji gardi joni di jogordi mayde di kadi on gaddori goddum aran di gaddori holko di gaddori din gaddori go ya wad feral gona neddo ba sa jokkondirde yimbe sa bu nalan kaga jokkondire mabbe baddon pilli tiide baddon gede tiide tagoji on nangondirde yidondirde horo won ada yima mber consommation nati yimde nati wodde nati woda dem wad fer jokkondira yimbe no dannirbe am ko mi dannimi ni som tay dum dakar no ay wonde jari kam so tay kam do beron jari mum dum woni ya dannelo go dum gede gadnel gedel dimmengel hoto profiter yimbe sababuni en cinde man dewe mada pour profiter mabbe gile bangi non dañal gal yu e bangi god kalde be gitti uy kalis mabbe be nadde ma restaurant wala be jodde ma quelque part be ciodi hiran kirtudon jangu sa yime dañi kalis sod hun an nyam don ngandinaabe ko dañ on dañdudem ko dum dañami denden be ngande bay kontude ma jangu e baw jangu so jogi ma haaju ba yettade ma so be kalni ma ar way fajje gaccio ani sa jogi ma haaju ba yettade be kon hor wat sans ko to nalan ko kedo kalami ko adru fo hedo wana nalan kedo tan kalami ko haqil kaldami kad mam hew hen guttu pas berde kalam kon woti dum ko gedel didibe le internet dagal gedel tarabel internet dagal nalan kagal ko kala ko badda wel yimbe be jango waddum ko no beydu hen goddum kara taga kadi yimbe be nak en nangito hor haade bangi gorto wala mik musical pour rebi yaane no kan pour ka yaane ha dum yaade ko pas gil wango keri kewi ko wango gil walo fendo kewi ko wal fendo gil naale kewi ko naale tiagal dum don hay hunde kewa pour parce que a addat hay sa addi yimbe be cioklani sa addi be cioklanti suka be puddi me changeuti holno be changeuri ko den ko hoddu e guitar no way yonde hirde no wor no way yonde soirée hande so be jiyan clavier be jiyan batterie ak soirée mabbe kay hinade min wi min Saydu Nuuru gay min wi sare wural fiji hande so be jiyan clavier be jiyan batterie be jiyan guitruji basse be jogoran nadde be jiyan sabareji julfu bidi ena mbada tasu be jogoran nadde holko tutagi dum aduna waylima gor fof no way tiji en wawi jiggaade ko jeyanu mi jabi dum mi salaki dum min Saydu Nuuru mi salaki yo yimbe jiggu ko ngandi ena mbawi tawti tawrinde ko jigi ko sabu enena mbawa tan wiide ko jeyden ko ko hen kadren kadi en jiggurako ala societe mo jiggaaki yi wana aduna be bima premier homme yalti ko Egypte wana bima ko do won berceau de l'humanité wana ko do aduna fu kadi ari nokki dañal gilay traite négligée gilay guerre de rasiage gilay colonisation kon hande ribbe pay yi mbatti umma do ja bangi ko yewnay hawnaati ay nde be ngari men nokki be mbadi ko weli be pibe mbari be ji hande himbe nan tawriya e mbi horibe taw e pourtant kambe ngadi arde nde garande be baynaaki be toñu be pibe tongi be ndahi be mbadi kala ko weli ha hande pibe yimbe ngummi joni Allah holli be den dole en tawabe naare mabbe ala ko mbabe hen mbada kalante sen nar der leddil mabbe e nokka de ngartira am ko be jono yawnaati e kala ka yida wadde toro bandi non tigirigi kala ka yida wadde toro bande ne hadirta ni yanna kono non won namdal ko tan ngal yimbe namda dem hakkunde ma e sehilam mambubu mbodi yidi andude dum ko endam woni don wala ko cegilagal woni don wala qu'est ce qui se passe dum ko mbodi dandude ay ko akunde mi mambubu ko won don ko teddi amatu en teddi parce que maduna gasay goramin wa borade kiddi dum dar ko wadde non pille kewde non don dum ko gaga ko jidmi halde ko pille kewde non don dum ko bangi kono ko ardi ko dam alladi dam dende eh parce que ko tanira ba men tan wona asko tanira ba men ditton sor simbin jaltabel gasi mi waddo irani wol bangi ya heewi jidi gangal kono ko didi be ron kalami sor simbin jaltabel de ben bennide yumma ko nenam inde ne kewi toji ni dum ko inde subalbe sor simbel jaltabel jaltabel ko jaltabe commune jaltabe on ko be didi be kalama ko jambarebe be ko fellube deuxième guerre mondiale kalami tudum machallah
deuxième guerre mondiale kalantu man do jalta bel komi o woni bamum nene komi théâtre du Sénégal e nenam jidi babu gor nena woni kodda galle mabbe pour famine dama wonde ko yimbe yonta Allah waddum so na mi mum yonta kay mabbe min tan kay tof do mabbe min tan e der odon fannu nena mi yummako pijj mawniti ay nay hubinar kati e galle gor min makko min pijj seeda aduna ciirte amen ciirnde amen o jangoy kanko Senegal min keddimi do walal do o jangoy Dakar jël job min ko Dakar mber Senegal walal do na Senegal je anani keddimi walal do o arto yamen ko 99 hôtel de vacances uji ha min keptiri gayen de wonno min ko Muritani naja 100% tan gar kettumi o acci to yamen gayen no pamirta min gacci ro jangda men min kontir ga jangda men ha o tawri kam e gonmi ko de wonno min ciartara ko Allah waddi amen ko min gijira ko mi sir lab min picc ko min en dam andi kay ko babam wassino gel adan ko jew bandem bada sarama ko ay noartir e hay so na welet ay enat laddir d'accord dum ko mbodi sikki bandirabe labi kono non yimbe ne njida duhol njida ko sam taw mbawodira dum ene fofete gandi dum don handirti yanna kono non Allah wadi machallah fa tabarakallah hakkunde mako yo mo gandan mako ñoni menager mako mom bubu ko endam woni don kadi ko cehilagal kadi aussi ko fijjidu won don handirti yanna e men biyatan woro bon law ne taw no ko bonata ala so tawi dum don hajundi yawti concernant o do bennudo ñene julde kork en ji Saydu Nuuru ko gisse fermé ma bandira ben ji dum do hena en direct sallahu alaihi wa sallam ko gisse fermé na hadirti ñen Saydu Nuuru siki ala wadi no concert ñanden ko boyani ko yimbe be ngari notitimo kono nani gisse fermé kono o do concert yimbe ngari notitimo kono kadi aussi tiagal di don concert aji ma tiagal tigriga ha joni ne o do rafi arinde hewbe bi wonde ji kessam hesa magu e Saydu Nuuru gay ne tawno ko Saydu Nuuru gaymo be bayruno yidi o ko ononi mo be jiti hewbe bi wonde bela daande de ko selli wala ala ko saburide haadirti nan kono non ji hen surprise aji kewdi ko wayno o mo gandanda hore ma ko kanyum woni bambatan bamba Hamadi Molo machallah mi wadimo jam hokimo micro kanko aussi wonko haale ma e kadi wonko yema minen min jidume ma parce que o wi hewbe ci kar wonde wawde yimde ko wawde wulude tan nono ne tawno ene jogi femuji di joom wadata e ndro non tuma sa yitan andro ko artiste te kadi Saydu min jema so tawi woni dow sen non seulement a wayane na nalan ko fu hebe bayni darade tan do gotel non sa woni der sen kewda wadako occuper sen o fof dum ene heewi yede e der nalan ko be men kono non a part baba malen e ko nandi en ndro non tuma en kewani yide dum don tigri gajuna jam nalan ko be men a jangu nalan kagal Saydu Nuuru gay wala ala kadi gedal gongal ngal e ndro dum tuma bela ada way asirande fansi yidi daande ne nana arta wala koko arti amadu mi susa wiide daande nana arta ko gandumi tan kam ko Allah wela wadane suturu sabu mi daminnoki wadde dum juldu korke ko ban mi juldu korko ko yimbe mbir daande arti wala ko nandi en mi daminnoki dum paske ndi heddi baldinde malande daande sutura jalla dum ko gedal gadni gedel dimmel dow yel hen min publicam so tay net nandilum nandi wona public mo yimbe ngo wiido mi halane pour kambir yo non no wadi mi jira be tan ko concert am art a yira ban goddo dum ko min wi non en don no sor so na net mo jaba na haldi go woti en andi kala be ko no woti won yaltobe concert am mi anda min chalmin ta kama min potti pangi goddo be ngalayam haaju kambe weli be tan ko soirée am be ngara be narso ngay ko hande han jangu dum ko lubalal wadde ben e ben bangi be don daande de wodde don e waji wodde de ben gondak kadi Amadou min wi ma neddo yo jogo multifacette gilena waawi or jogo facette gor pour portay cukulel ni yima jimram no umno yub Umar pen wir non den ni pour portay cukulel yima jimram webal ana pourquoi wana be kebra ko dum ko rewde do ndowambi do wana waawdi ko fannu mo ganda hor maada mi andano arde am wona mbawka tay ko wawdi yimde welde daande bussilude daande temedere net nan do jimbay kam kejjani kejjo yam ni kono so tawi Allah wela mo hukimo on hurum ko ne do wawi hen joni non yo yimbe pam arobe yam be ngardar yam ko sabundo on hurum sa sarilla wona mbawkam facetaji di mbiyam mbiya jogodi ko somi juwi concert am
ma guitar o hal ma hodundu hal ma jembe o hal ma batteri o hal ma guitar bass o hal hol ko jimi wid nalan ko be ligode mi repetan nomi ko 9 mois sur 12 ligode hande hadi kam repete 9 sur 12 ko mi wawa haaju kewi aduna wodi yaajene de nana udiro woni yaajene nan udiro ko sa jogi ma galla jogi ma hore maada jogi ma en dam maada anati wonde cuklel so yumma yehi bamma yehi ka mod kil farmo ban jalan pularwi anati jogade tamu joginda sa sa fufma deplace woro jaada ta ko jokkeren dam sa sa fufma ko talda ko wana nalanka gangal wadde yo neddo wat gilen woni libre de bibjin godinde so galle ari teddende wodi taw ko joginda liginda gil adan kon tagma wordi won matcha kay wana nyene matcha batta condition physique ligere ko fam mat wona e dum don non yo nala kobbe fuf nyango on system min beren do handi kono mi yihata ko jibe Muritani ko mi wona mi jaade ko min wonar do habata wala mem mon do ko juuti ara pourquoi won do halteni wiye la case amar kumi ko min noddirdum dum mo weli mo wetti kadi min yinno danje interview ma haldum a noddir la case Eh ko non tigrigi Saydu Nuuru ciagal ne biida wonde ko la case ko an wadi dum la case ngam nalankobe be e batti fijjeto ne poti wawde fijjeto ni nadirne kono on nalankobe be min nani bi wonde ko kanyimen badi la case comment ça peut être ay darati dane darade dane bi ka wadi la case kono yam namdo nok shot hol juubi ton concert batti dum place bu juute de concert ko holon ol artiste Muritanien battu la case place spectacle luci hay conception wana o conception wono la case conception o won ko tagno dum ummade ko jiday fi won ko tagno la case ummade ko wana fijjiloji wonno ko pour mariage ji sa s'arrête là no mori komni no diwan ni no palais de cérémonie ni hay diwan min watti dum place ju spectacle luci hay diwan mi wad dum dine de galaji wana wasu ambassadeur minu dirdum kono gor fo so joodi mi wi ma kañum wadi dum non ko kaaju mu dum kañum wadi pour kan wiira non kono alla kadi ko sedam yom nam dum suka bi nokko yo hobbe ko c'est très simple comme bonjour jeddi ngitra yawaade ko wadirno wadama kono mi tagani mi wiide min wadi pour jabaade biido non tagani mi wiide min wadi pour firade becce ala ko vision amen mo kalano mami nani tagi amen artude hen sabo wadi do saha ko nouvelle maison de jeune wonno pijur loje der nokshot mi hala kadi gede gongel be kadi kom kewdo guttu ko mi basoron ko mi ni wala ko na alla nan andi wona gonko hunde wonde kalami alla kadi ko sedam ar nokshot no fori pijir den hol wenno fijir nokshot wonno ko balditi nouvelle maison de jeune ancienne maison de jeune min ni gindum nouvelle maison de jeune gaddum dum la case dum may gori tradu min itti jammaaji didi batum jamm goto min tawi biye ko 500 ugi biye burdo cher do mi lugi wonno hay bab mal 1000 ugi 1500 2000 ugi maximum hande ro biya yetti walta yar namdu suka be hol beedur biya yetti 3000 4000 mbere yetto min mbet mi en kabi diwik 3000 4000 mbere yetto ko burdum suka taw jinna jida dinna de gala e dum don non ko sahaji mum dum don kati ko circonstance ji mum woni kundi fof ma jogo weyo kundi fof ma jogo no do wiire layanteri min njinmi ko mi badar ko yo lay nalankobe yo tawto ideologie amen ko nalankobe yaden usse biyeji e ben baramen de 1 pidjurloji nati wodi dum yoni boni de 2 yimi ngoni ko crise coronavirus de 3 eden kabo pour wodi parce qu'en choa wodi kadi son ngussi bi hunde foko beedi mar ko beedi nebam ko beedi amru kumi tew ko beedi hay hundu sak foko beedi horon himbe payi wiide ngusta bi horon payi te gor foko jom galle ko jogini besu mumudu ko wurnata biye yo wanu furi wadini taw concert on ko jarantene den jarane nara
aduno yaaji mawni so tawi woni ad jogi clientèle tan kala ko mbadda ma yimbe gar sala clientèle non woyru woyru hore maada jilda no badirda handa nya clientèle ko heddi ko hay gorwa forsude hay gor yewon fon say goto hay gorwa forsude hay gor yar fijirde gor en fait jodi rimuraji di kewi hewbe ebe kaldata mbi wonde Saydu Nuuru gay foti ko yaltude knock shots jabana tigrigi Senegal wala jabana e der leydele godde ngam tigrigi ha joni hollirde talent mum sabu dum talent mo jogi o tan buri do hen e der knock shot hewbe non biya wonde Saydu Nuuru gay foti ni ko daccude wonde nalanke mariage a chaque fois so tawi neddo sohli tigrigi ha joni jam ko en mariage en rodon tuma nodda Saydu Nuuru gay kanyo orchestre mo ngarbe pijana dum Saydu Nuuru gay foti dépasser don hande be don hol ko jaborda dum en en direct Allah na andi Ahmad Kobe kalam ko hejantelde mi wondir Allah sabu ko ardi fof sunet na halam wiina ma nani yo telema de jangini neddo halde ko andi yo tinno sobe ngoni do sobe ngoni titonde titonde tv kala kedrodo dum e jebo dum yo joga hakkille mum wadde mandu kala ka anda hor jabo doiten ay amar kumi nedu yimo yo accu mariage jo ya bangol nokshot mariage jo holko gonti mariage jo gonti concert wana mi mo jonjon ko heureuji mi do wada heureuji dido yenne woni taw mi do ko mariage en gassa min wiina gassa 1h du matin hande mariage ya 4h du matin nokshot na ked rod dum wala jebo wawa yedduti en andi kalam ko gonk sunna dali wiye ka ali ko dem gandi gonk mariage jo ho ha 4h du matin non hol ko wadar dum ko soklaabe pour yo ngar animance mariage ngon kebaaki kono sobe kibino mo giladan mariage kay ma pargil adan mariage gas ko non hal ka yar tro d'abord kala nan pour kam yaltan dum pour kam yahay d'accord d'accord dinam daad yaltubi do be hol ko be jidi dañi hen yaltubi do be hol ko be jidi dañi hen bangi public bangi wadde do hundi wota nalankagal knock shot min wi Muritani nalankagal mum jida e nalankagal Senegal jida ay nokku nalankagal dongal ko durangal woni yo neddo fam dum adan durangal battibe be jima oro gondi jamma jam ko cokulda fo non bay wurdude non bay waddude hakke pawde mabbe non parce que be wona yimbe softan be dum woro kono non kam hakke bawde ma wurde mabbe kadi ko Allah yenma fo mon danju yaltuti ussat kon ko pagorda dum ko jokkondirangal kadi bayrundiral pularadi halti bayrundiral ni eno songok songok usima kulul wota so kulul wodi gor fof rento dentundiral wota so dentundiral wodi hankadi no on tiran be anduno mo la be andimo ko natti wonde o ko binenam wala o ko minen dendi fof wona gonga dum fo natta dum non public a batur dum public batuma ko be kalar ko nana sa darima public jaboda jabortoda ko yimdi jimmol cinkingol tagobe be famde ko jidda halde taw wona jab chormami ciottumami nalang fuburdo sofde ko baddo public chormami ciottumami nalang fuburdo wasdi ko geddo nalang fuburdo jasti aduna he ko nalanki mo anda ko woni haaju mudum to piridu welam ko moyero ko welra ko weli ko hewan mujjuti yon yibe tesko do kala ko weli bimi hewani mujjuti kono kala ko mujji hewan welti kala ko mujji hewan welti musat metta kadi ko hunde ma kaba e hore ma ma mbawa hirde hore ma nalen ka hirde hore ma sur tous les plans yobrent wadrum kontinu hoynu hore ma sa hucciri yimbe woni hoynu do hore mudum yimbe mbiyam ma tiddin hore ma ko min mbiyam ko ya hoynu hore ma hoynu do hore mudum ko holludi yimbe be mbura non holludi yimbe mine modon puti ko ndendiran ko e ndendat hay som tema diar kafi ma ko kamen mi yara so mi tayi ma wada arayim so welam hepta barade ma de modde deuxième wala wada troisième an aray ma lel min arayam lel ko batta dimbe sabu yimbe en bersindi arayam ko mi kono so gandun ko woni araye min wi kaldo neddo woni so yidi faggaade yimbe yo won bado araye min wi non ko secret mo dokkami sukabe arobe les mawbe ba fam ber ko may kala mi kono min sukabe garobe les ben jindo kur conseil cuklel burngel malede aduna he woni cuklel burngel wad nabdi jabdi nulal kono buri wawde jogade hakkilde ko cuklel bawngel jodar sar mobe no daraye ne heddo ko be kalas en nana ko be kala ni heddo peji mabbe en yi eshikuji di en nana en yi taw heewani hala kallo jodde gi yigen mo hal ko heccimu te kallo ko heccu dum so boyi tan wasara abbo he yilo andut yilo wanti yilo burti do yar do aray min Saydu Nuuru ko rukkam ko en burti sabu si labe kawmirabam si labe monirabam si labe yummirabam
se hila babirabe njidi kam min batti haldudi do heddibe tode sababu ha min gannodiribe tawaka taw ko araye addu sabu neddo wala araye na yurmodo neddo wala araye na hursitu sabu wadan mako welma ka consommateur tan adida tan ka matrata ari ay timaran boy fodi brade kasuji woni wadda tay wadni on araye beldo totto on ene laabi en feewi ne garda fo wada araye ma wi on boy odo kan ngam do ko bodo araye ma men bida nda nda dum do choda singom wala nda dum do choda tangal ay ko non afiru ardar korsaka ko non ardar so fotte ma bedda sa jigi ormada ya so wi ma kaw kaari wala del kaari ta ma wi mi hor gumida wat pada arar norma ha yes wala nda wat pass wala an wat fere ngara galli wat fere ngara galli woni secret ataye o woni secret ataye ardar ko jukondiral kadi secret ataye kalde powda barade ma yimbi arobe mangar kalde powda ataye ma yarobe ngartaw ma don yarobe ko hen mujjube ngonata hen bonbe ngonata kono kadi ko hen yawrobe findinobe udurobe hakkille be ko hen ngoni kadi neddo wonka wa danji ekol wonka wa danji der dara jangodi qur'ana nadde ekol de wonde galnde dum do leno gede fo wonka wa danji hen kono so yimbe denta do maado wala tawe denti yimbe wonko bawda danji hen ka wa danji do bimaami do fof wadde non source jangdi source pinal ene wodi yo neddo wa wadde difference jangde finde sa fait deux aduno hande o jangde nafako no pinal buri wonde lewñandi don be bi yulu yulfiri yulfiri yulani yulani yulfirani yulu yulfirani machallah fatabarakal mojjani bonani acca kay jungal ran acca kay jungo bawdo sa ci hen tan mojjar wala bon yalla ren ko ren non den kallay mad den kallay telemen so tawi dum don be ni Saydu relation ma hakuna ma en alan kobe be ne taw no so tawi Saydu en wada ko wayno concert nalan kobe hewbe ne babito en ngara kono kadi Saydu ena yaha ene tawyaɓe tigirigaji no concert aji mabɓe woni fimde mum ko ñane Samba miñum julde caggal ne on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni Hamadi Gawdil Ba waɗanno concert mum toon to côté deuxiéme série e nderoɗon tuma a ɗacci hajuma e hammuma a ari te on mbaddi diwo baɗɗo fayida mo gandanɗama marqui public o foof adandi relation ɓuuri wawde relation adude foof ko cuusnowo neɗɗo hoore mum kono tabita relation ko rende battane de so tawi yimbe kuccema kucce mumen so kuccane ma hucce mumen tawde ko ar sohli yimɓe amon nane en jawtobi mami eɗen cukli yimɓe yimɓeɓe eɗen cukli ɗumen wallahi eɗen cukli yimɓe en meeɗa sertude sohlude yimɓe nalankoɓen cukli yimɓe kono nalankoɓen cuklidiri ko mumen ayi jinmi ko yo yimɓeɓe guittu kone haqqillaji mumen ko concurrence e yiide neɗɗo o en tant que neɗɗo jogorɗo bonnude ko jahata hay goro bonnude hay gorko yar kala ko woodi allah no hoddirni winde saabu kuɗi bindannoɗi ɗi joori ala fof kadi ko windere ko gasanno ko les destins sont scellés non français mbima ko gasanno gasi wadde nalanke fof mo jiida wadde feere jokkodirono jaam min de mi anda goɗɗo kono nalanke dartoɗo wima mokkan ɗum yeeso wodani ne waɗimɓe kiccumi waɗi niccuɓemi tembede nangga jomumen ɗo mi watta e télé ko mi jagga jomumen ñiglo ɗum mi ƴetto ha ƴettat mi ƴettoto ɗum aɗa prol ɗum yo suusam mi suusa ɗum kono kadi mi rento somi yi kom famani mi rentoto ndettortomi ko haɗam toñjam bone seeɗo o nawora ko heewi sa nani bone seeɗo ko par ce que won jiɗɗomi so wonkara waɗami mosat ɗum te so musi ɗum ne wawi ustade maɗa walla bonnuma walla bonnan ma wadde noon kala ko gandumi ɗum ɗon adda attroupement ene wonko bonnata mi waɗata feere mi rento ɗum ndentortomi ɗum tan ko no mbirmami ni hami so hoorami so jomum wadde noon beele nalanke foof no foti rentade pasu muɗum rentorto ko fannuji ɗiɗi ndentortoɗa pasu maɗa ko haade jorgol sumorde keccol saabu nalanke foof ne jogui comportement ene jogui ko halte mum yeeso mum e caggal mum wona mbima joni joni ko dental a wadata feere jilɗa yimɓe a wadata feere gona jewtowo gona jewriteɗo saɗa yewrade yewrite ma nan kala ayiba sa gayni hoto feccu sikki andu aɗa jogui même ayiba mo yimɓe mbiyatma tanam no wiye cilo bandir sal yallah ɓuɓam kanko neymi oyi kam neɗɗo wellata ñukidade tan kono neɗɗo kay ko mbiyataɗa caggal ma ko waɗandi eyi o par ce que an ɓuuri andude hoore maɗa aɗa andi ɗum ɗo somi waɗi ɗum ma nande ɗum somi wiyama joni yomɓe jogui brel lati ne wone brel évian lati ene wone brel évian mbeɗa joguiri ɗum ni henne so wirtimo yimɓe ɓuurima yimɓe mbi ko lati mo jaranmi on ɗon fitti kadi yara lati hayso a yaratano tawde a jogimo audace jogade boutel o hankkadini déjà wiyoɓe aɗa yara ɓe joguimo raison
sikiala Saydu ciagal nalankobe be gandanda hore ma ko to ko do Muritani ngoni jokkondiral hakkunde mon ha dirtiyana en kali en ko en Ahmad Gawdele en suite suite voilà dum non en ngartat mbele ha joni sa tacci mayango en waddi nalankobe be gandanda hore ma de jokkondire mum en kadi est ce que jokkondire nalanke mawdo fulbe o hande woni Elias Babou Baydi Mall Babou ko gram kaum seylam seylam no feewi amin gandindir gandindir no feewi de wonno ko neddo kadi poddo wattede hakkilli sa woni almutu a jokor cierno baba ko wasilu men eh abou juba no min badi ko wasilam ousmane hamadi job no min badi be kala mabbe do surtout abou juba e ousmane hamadi do o sal jodi men ko kawmira bam sila bam ko wona dum ko damma nyaay dillan ko nedam gram silam mi halanta ma hal ousmane gangi mi halta hal hamadi gawdir mi halta hal goddo kambe fofa min jokkondir min galda cedel allah gadi ko sedam heddi non ko min kewani yidete sab mona joho yim fon gandi ran jodi mi ligeyam so gayni galle do kim won de torno adunon tawami do mi jogi public mo jida public music ngi no rien à voir avec la musique comme arandu ko amateur football ginnan ngar rato ramel ye football mi football tan jewabi ew ko ra dum ko mali ko wayna dabaren ko wayna chali arbien jallu demba be don fof jallu demba yes sampa men jallu demba wi kam do kanyum won nenam desam o yini jimra min ni en nande jimul bab nande bab man no yimirta ni ba gorko makko ha sanki en heddo bab man kanko ne o mo yidimi sababu no jimirtu min kanko jallu demba tiagal makko mi andire heewba min jukkondir ha do kaldren do senegal do Muritani do senegal jon chat second abou chu balloyen fami yibbe help na la ko be help be don surtout la nouvelle génération ko heewi na min jukkondiri amin kald hay publicité jam ga woni yobbe hen mbar nem publicité djima. Donc ce qui veut dire tout simplement que nous entretenons de très bonnes relations parce que il y a le pourquoi car was jogdade djoumen de bonnes relations min do jondo ngonmi sali djaw ko monam silam feewi soumaré komi monam silam feewi mariam djir silam feewi ibrahima djey monam silam djey silam djey tilman feewi silma sil babmal ay amadou heddi ko non ko yo télé dé mbat fère mbat anniversaire moment ton titonde min baaw ardi jion hakkunde amen yimɓeɓe gandon ko halte ko sen woodi wal wadani aɗa jogui ton contrat aɗa jogui ton contrat mbeɗa jogui contrat kono tant que soit deccuda yimɓe cuusti min cuusa umminde moro min gaccata yimɓeɓe so taw so gara gala kul huli taw ala ko talɗen sowna ɗum yo allah wadani anniversaire Didier Dou inchallah gulɗo lawol ene wayno diɗɗal ngal yiɗi wadde ko toon to sorano mbere Saydou Nuuru gayno paari kañum e diɗɗal diɗɗal Saydou Nuuru Didier sorano e Didier Dou so sukli amen min e sorano e diɗɗal e nasor e mo Sénégal fo min ɗuggiron min paye maɗa saabu ka titonde mawde e nder leñol ngol hanti ayi mi ne heewi ɗo mbimi so neɗɗo wawi yo yimɓeɓe jaɓ ono wawi dokka ɗum hurmo mbasonde hasdeji ayi aduna ko hay hunde allah na andi aduna ko hay hunde ayi wonko neɗɗo sippiri sikka ko ɗon woni aduna mum foof taw wonat ron a yilima haɗama yitude kono ayni jirtuɗandi a nangui tiiɗ o cittako kadi so an jeeɓi kadi mi yaade duwaw ay duwaw o ko duwaw jinnaɗo saabu min kumpaka no mbaduɗo ay jinnaɓeɓe amin nana hay sara woni lawol ala hoor aɗa yaada jultoya min jiiya jultunde tan yoni huuru makkuno ma jinnaɗo ma saabu raɗo juuɗe banggue foof an hande laamu invitama rokkuma waɗanma invite ma ñammin ma yarnuma mawninma kono an ɓuranma ko julde sat jinnaɓe maɓe wona tawde noon ɗum ɗo foof no wooti en gandi kay duwaw ko hunde gandanɗa hoore maɗa eɗen cukli ɗum enen kala e sukaɓe eyyi joni noon Didier Dou so tawi an a wiya aɗa waɗa soirée aɗa waɗa anniversaire ma aɗa yooɓi duwaw o jinnaɓeɓe ne duwi ha allah wi amin jaaɓi joom kun foya kun cikkuɗa hay kuɓeji nokcoɗe sa yiɗi déplace min tawarama min tawete kadi aɗa nafi amen komin mbawa naftedema ɗum mbimi kaɗa nafi amen min komin mbawa naftedema saabu a joɗoto radio ma o pawa morceauji yimɓeɓe kala hen haalu tiɗ ciftina aduna o ko woodi gandina aduna o ko foti jaggude ko kolla aduna ko foti tiiɗede jaltina konnguɗi celluɗi ha sukaɓe dakaru jali joob hande batti reftude konnguɗi maɗa teɓe gandan ko ɗum firti karan no ubbira ko ubbino aɗa yaltina hande so woni sukaɓe wonoɓe ville mbawa haalde pulat luggiɗo mbawa haalde pulat celluɗo kadi tawɗa ko gueɗe kewɗe ne jooɗi jultuɗa hujjaji ñimnuɗa woodi ɗum wona gawlo maɗa aɗa andi ɗum mi wona dariɗa wonko dokkatami mbeɗa haala mi ɗaminaki hen haydara kaala allah timɗem nan kal ɗum saabi mi haali ɗum ɗo ɓe tawa ko min tanma mi haala titode taw no film ɓe jiiya
aduno heddo dum anda e pour teddindem pour monide pour kudema gedal ma wono ko neddo gedal ko so Allah hokki neddo gedal ha timmi so Allah yidi o wiyar malaikaaji be didi kaari jidi anni neddo ko padda yid mo ne Allah yido danya woni ya barki muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko bonra ala kon horbon law ya lokki juddude hen ha njolta hujjuji lenyongol ha ad lenyongol fof kadi yito hore mudum e no bada ni e hono ma en wonbe hono badarni e wonno ma en wonbe aduna fof no badarni ha gor fof yito en hore mudum sab komba mono komba burdo muzi ko badar ko son godan yaltata watta fayit hojjimul gol dokata min hay sino ko seeda par rapport aussi et titon de tv e rendo go do wawata tegrigo tena hakilaji do susa dande non arwido ina wada da mashallah modandi yo ndibi wayo wayo lele wilele wilele nyan kedo todo titonde tinu yeto won ko jimantu mami won ko kalantu mami aduna ko to watoyi so neddo tinima tintinima na timma haisa tinanumo tintin mo wonda tini yomo tinma cerno sama sawi wadde le jol tinye amadu kumene tinion tinne sagatabe nandari tinne ebe tinion ebe jidi bamtude tinne ballebe ketodebe kadi mbajodebe sabu hay goto timmani hay goto arani no wawi wadde fo ko be tidi ko fof e be cokli ko tidi ko umme mon te so tawi ko tidi ummaaki do tidi wawa tawoyde sagatina yo Allah ko en no tidirden bele mayin tide leñol men komi non tigrigi bandirabe musibe teddube hedi berandabe ngurdam bandirabe fulbe do mawdon wonde e jokli windarande kala on beltanama on beytanama ne tawno fulbe ne ke wiide ko fay nagge ko fof hejjata tigrigi ajune barme he dum non sikiala Saydu eden gandi so tawi en bi wonde eden namdo do mo gon wala de e gon wala de eden bawi jodade do hen gili subaka ha hita taw tigrigi en gaynani ne tawno Saydu wodi marque empreinte mum do hen e der leydi men Muritani kadi ko neddo gurdado no wiridi ko no woni no wori ko no woni no sefori dum non sikiala eden gandi kam ka do hala wona fefindaka wona hotindaka ko hala wuraka ne handirte niyanna dum non sikiala en nyagoto tan yo Allah selin dande de yo Allah selin dande ko don ko nyagoto den non en beltinima bandirabe musibe teddube hedibe e yebobe titon de tv kambe kala e kubal dum non ko yidde kadi wasiyade bandirabe men Muritanabe worbe daccu ha wendu hora be biyebe gaso don bulli ne tawno so tawi jogi ma nalanke o ena wattori fina tawam askom aslimum donadi mum e gowadi mum ne hadirti yanna ada foti wawde jaggude mo ne tawno sa illiti mo ko hore ma jillida dum non wora daccien ha neddo yalta o illisi e bangi goddo o arta biyen ne jillita mo ala illiten mo sa ngade podden jillide mo so goddo yimo e ndro dum o waw rokudo mo respect dum non c'est très important banda men teddube musibam horsube ko hakkunde men e Saydu Nuuru gay wonno dum non ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyago mbajiri e bawdum no wasoro dum bongol tigi Saydu Nuuru gay mbo sikki a weltima weltima so Allah dum non kongol ma cakiringol kongol cakiringol ko yo Allah ken watudni muri taw di non be di usaki tino den ko men tino den jinnab meden mballen be jokkondiren mabbe battuden be sukabe be fo kaldam men mobbe sabu mobbe bay famdu kaldu ko sukabe bay wasi famdi battude be gili wonani trop tard gorma fof e aduna he jogay ko buri won kono non ngandi aduna ma gas on danyara ko buri jinnab wona debbo wona gorko tinde ko modon tinde e adamon tinde ciosan mon ko jiddon fo non kati pagodi beydon hen pinal yo won haaju modon njara jinnado debbo ko rutti ko boyen yo lirmo mo yafumo yo Allah harnum aljana yo malaikaaji mo yi haaju ni jabbumo dum non bandirabe so tawi ko yubbi hen ngano ko geno goto mo scenario wodani so tawi tigri won pergite gonde hen ngandon ko min mo anda Haydara anda sene jogori andu Haydara kono sikki ma andu Haydara en tawno kala mo takke mon takki taw ko tawala ko takke mum ne tawno won do takki non hawri ko takke mon tigi on jaram